Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Araiko hanking Mercredi hanking alarba 24 mars 2021 otoal no iwri gegede no fokkiti konakri gal ari ha feondo e village um wiete kun laya district wonde e préfecture on wure kaba préfecture mam gal hewti do mo motor gal bonki motor dum jaw motor no ba jo wonduno e bobo hun piti do motor de bobo kun yani bo kanko pito e gudron la jal makko ni ko man so fetti ni don e don sur place o may don sur place jo mo auto gal ye a 100 mètres o gari o dogi o jippi ko to dogi yimbe be moni be ari be revolti moja be fala sunu de auto gal be mobilisi do ha auto wal dimmo makko go hewti fewdo on say don on do landi ko on do wadi be hewti be diskiti do ha wobbe go wi o yiwo chauffeur jom bay dogi gal don auto wal ari ko en der gal don o dogi on hati o suudi yawti gar jama on kuti kaaje be motti be dogi be radi on chauffeur jom don kade o lawori karam be fidi mo kaaje ha on don lawori karam auto wal lutunga be yirti tati sunu gal gal tay lamu go ngari tay president district ko ngari gendarmerie on iwure kaba ari wadi intervention be sokali kanyon be sunali auto donc arenos sagata on o fejino don bobon te be ebaki mo mamu donc hare kono en mo be jiri sagata on fejin don ko fatunde biro makko arno o wattini be wano tenen on fejini o wattini be himo nattude non arube ngo fatunde jaaje makko natti on ko village mo yintitaade ko yintodo don auto ngal iwtiri baaw makko tappi mo o may don sur place harayno e der o mois do tun accident ji ti fadi wadi do wala bi jididi auto ko en utirde baaw himbe ara tappa en ara accident ji di foko goddo ko auto ho ko dogata ko moja ara hewto be moto ji ben tappa e ma wombe seppude ko laawi fo tema be bonka be don wara be donc haray ko andingol dum syndicat be no do waajade be auto minibus e iwraybe fore yebe wadu doyi ko lawol parce que be warde jama moja no be warde jama moja ko conseil golbe etan no ajedde disponibilité fi mabbe fi dogu dum be dogu de moja e lawol gol lawol lawi lagine di moja fof ko gayde donc haray ko non be yebi sare may on no sagata may don be wattino mo hande ko fana haray entrama yarlagol fatu ne wassalamu.